Abdoulaye Diop son
maa en ngartii tan ɗo maa ɗoo kadi yeeso mbele gooto fof hadda miijo mum e yeeso mum ceerno Samba so tawii woni ene ɗum e ngartira sohno mon ngeni artude caggal mum ndeeno ceerno Samba ɗoo sohno mon ngeni sohna mooni ngel ndawo mowtimo jabii remo haban ala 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 wona ñonkee ñonkee mo jaan aye tigi dongo dongo ñonke yahaare won anndude heen won anndude ɗeɓe caaleji maɓɓe ɗe ligge e caaleji maɓɓe kajereñag liggoye yettoe monde fota anndude heen eyyi ko wonaa ɗum ko min mijo namno mi jiɗi namnan namnanam ko won minani ɗo mi kaali ɗon jumbo gawre jumbo e kaalanoɗo haalaga ko eyy jumbo mi annda on min mi nanaani no haalde ɗum ni ko addude ɗum tawi taɗodiri eyyi kono min nanano mbiya kosam so rufe awdi awdi ndi no woni jumbo kosam so rufe awdi awdi ndi wonta no waɗa jumbo est ce que ko kosam ɗum addata jumbo o walla ko wonko waɗata heen haa adda jumbo o mi mbiɗa yiɗi anndu hokko addata gawr jumbo o eko ceerno eko ceerno abdoutile wi ko haali ɗo hene ko ina woodi oɗo ñalam sabu woni noon aussi sa ƴeewi yimɓe ɗakki gujaare nebo meɗe gujotono min ko nebo keccini ɓe gujotono cuɓle dañee ee min haysi min kawri heen min kawri heen min kawraani heen walla min gujotonoo ɗum gujotonoo kono ɓe kadi neɓo mawɓe de min jiɗo ba pura hoore ma sogurmaat a waawata sellaade e sobri mbele no waawa dañde o foofa seeɗa e jooni noon ko nebe meje mbaɗaade battaade bespon ko battaade mantinato ko battaade juulini ko battaade addu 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 jooni ɗum noon waɗee cukli so afruwaaji ɗi yarti heen waɗee heen cukli tela ɗo cukli kili jooni han kadi joomum waawata ngo ƴettude sappo tan waɗa e hoore muɗum woni ɗum ɗo jiɗi so joomum waɗi heen so ara lelaade wiye gorko poten darnde eeyi sab so hoore woni meere kama ñalli hen sippude laafa kam naange mum reyti laafa jiɗi ɗi mbiɗa gorko poten darnde ee par ce que hoore nde woni meere meƴƴen ɗum no waɗa noon eeyi kadi kosa meje ɗe o wiiɗe kadi kosa meje ɗe kadi no woodi par ce que minen min hooram mi jeɗi koye fullu min jogii nayi kono mi waawa ñamde kosam nayi menda ko mi haaki heen mi wemenda haysi min ɗiri ni min ƴettatni ko selia o baamo soodan tami mi yiigane mi waɗa lectiran mi ñaama baam rewi haarerum ko fof pullo par ce que mo ronkii tan no kosam jawdi tan ni mo mbaaloo ni mo mbeewo ni mo naggeo yo rewo mum kam mi ronkii mi ronkii so mi yiitan ɗo ɓiretee ɗo mi waawa naamde ɗum tan kadi ɗum kam ɗum jooni nattii ñaameede nattii jooni ko selliaaji ɗi ko wi ko hannde jawdi mi ndi no wallide kono noon hannde ko selliaaji ɗi ñaametee ɗum fof no woodi eeyi ko goɗɗum e goɗɗum nane e darmede naa yeewi kono hono ni heenne kadi no yaltina no anndina ɓe nganndaare ɓe ko nanndaamen fof janngooɓe ɓe momin yange moɗo min ɓeyda anndude hanki amen e hannde meeɗen kadi ɓeydoren eeyi wadde jokken golle kadi on njaaraama mi salminii ceerno lamin ne salminii banndiraawo ɗum ɓe fof eeyi on njaaraama tigi sohno mooni ngel yimɓe mbettiima tigi rigi hay so tawii woni ko hal muɗum won ko yimɓe kadi janngi heen sabu ɗum a wi wonɓe poton darnde so tawi woni kam ɗum kam cipotoɗo noon ko banndiraa debbo hoɗo wiye ciya tawi kam debbo fote gorko darde ɗum kam ene haawndukede ko ciya wiɗe noon banndi goɗɗo o kadi o wi meƴƴelde o wi meere meƴƴelde ɗum ɗon kadi mbattana hakkille so jogii o way no tako woni meƴƴelde so ɗum ɓe ni ceerno Samba jaafoɗaa mbi rewoyato hawwadaa fof o naani o naani konngol hay so tawii woni enen ko enen jeyi enen jeyi ɗum ɗo ɗum taw ɗum woni suwaani ardeen taw dokken sohna Hawwa Dabo konngol so tawii mo yiɗi sohna Hawwa
cinna dengare bandirabe.